بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قال سبحانه وتعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم لعلكم ترحمون. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. الحمد لله رب العالمين. Caggal yettude Allah e juulde e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Joomiraaɗo tedduɗo toowɗo o wii ene nder deftere muɗum teddunde nde, wonde juulɓe fof ko banndiraaɓe. Mbele moƴƴinon ngal ɗon banndiraagal, mbele mbaawon maleede. So tawii en paamii kaa ɗon haala, wonto haali e nder Qur'aana, o wii, "Mi tagii onon, onon yimɓe ɓe, ummorde e debbo e gorko. Mbaɗmi on leƴƴi e kinɗe, mbele mbaawon faamondirde, mbaawon nanondirde, mbaawon yaadude. Kono noon ɓuri e moƴƴude e mon fof ko ɓurɗo hulde Allah o." Holko kaan haala joofi? Firti ko neɗɗo kala ɗo woni, o faama kanko ko feccere, goɗɗo o woni wonde nde, waawa rentude wona huunde. Ko ɗum waɗi kanko subhanahu wa ta'ala, nde o tagi baaba Aadama, nde woni gooto nde, oon gootaagu muɗum ngu waawaano timmude ngonka winndere nde. O tagi yumma Hawwa e wonirdu baaba Aadama nandu, o yaltini ɗum, mbele waawa wonde debbo e gorko, haa ko heɓetee ko waawa heɓeede. Ɗum waɗi sallallahu alayhi wa sallam wonto wiyata toon, "Tanakahu, tanasalu, fa innani mukathirun bikum al-umam yawm al-qiyama." O wi, "Ndesondire, mbele mbaawon ɓesnude." Ɓe mbaɗdeteeɗo ɓura heewde yimɓe moƴƴuɓe ñalawma janngo o. Ɗum saabi neɗɗo fof e neɗɗo, Joomiraaɗo wi, ko kamɓe jiidi yumma e baaba. Jiidude yumma e baaba nde noon, ko ngam waawde renndude, jaggondira, moƴƴina ko njahata e dow muɗum ko. Sallallahu alayhi wa sallam, nde ari nde, Joomiraaɗo wi, neliimo ko wonande yurmeende, wonande tagooje ɗe fof, wonande fof fof ko e mumen o nela, o woni kadi nulaaɗo, jettinɗo nulal ngal no haaniri ni. O siftini yimɓe ɓe haala, subhanahu wa ta'ala, o wi, "Jooni noon onon yimɓe ɓe, so on ngummiima e felo ko wiyetee ko Lislaam, on njettiima ko wiyetee ko iimaan, paamon hay gooto e mooɗon waawaa yettaade ɗum, o timmina ɗum, so wonaa taw omo yiɗani banndiiko, kono ko o yiɗani hoore makko ko." Sikke alaa, so tawii omo yiɗi dañde jam, o yiɗana banndiiko dañde jam. So mo huli caɗeele, o huɗɗana banndiiko, kañum ne nde o teskanoo ɗum, o hulana ɗum, ɗeen ɗoon henna caɗeele, maho e ɓernde makko, maho e ɗemngal makko, maho e golle makko. Ko ɗum waɗi, so tawii gooto fof waawi yiɗde hoore mum, waawi yiɗande banndum, so tawii rentii, ɓe mbaawa yettaade e ko wiyetee ko yurmeende, ɓe njokkondira enɗam hakkunde maɓɓe, ko wiyetee ko silatu rahim, jokkugol enɗam. Jokkugol enɗam noon ko to bannge ɗemngal, to bannge teppere, e to bannge junngo. No enen mbiyireten ndaani, mbiyen giɗgol waawi reende ɗum ko geɗe tati ɗe puɗataa leeɓi, walla terɗe tati ɗe puɗataa leeɓi. Ɗemngal, kaalaa moƴƴere e bannde, junngo, so won ko jogiɗaa ndenndaa e bannde en, koyngal, mbaawaa yahde yettoyaade bannde en, sahaa ñabbu, sahaa yannge, sahaa innde, sahaa kew, sahaa ko waawi kewde fof, mbaawon renndude ndeen ɗoon weltaare, mbele mbaawon onon fof yettaade e gollal ngal no Joomiraaɗo yiɗiri ni, eno sallallahu alayhi wa sallam siftiniri ni, eno teeŋtiniri ni. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Joomiraaɗo tedduɗo toowɗo o, caggal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, o wi yimɓe ɓe, no mbinoɗen naane aaye, o wi wonde o wi yimɓe ɓe, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Sallallahu alayhi wa sallam, kañum e hoore muɗum, wi yimɓe ɓe, أدبني ربي أحسن تأديبي. Joomiraaɗo wi, min Joomiraaɗo tedduɗo toowɗo, mi haaldi e ruuhuuji ɗi, on ndewata so wonaa min, kono noon ɗigga noon jinnaaɓe. Wadde noon en paami dewal ko لا إله إلا الله, alaa deweteeɗo e goonga so wonaa Allah, alaa cujjanteeɗo sujuudu cohlaaɗo o, tiinde ma fawo e leydi, pele ma fawo e leydi, hinere ma fawo e leydi, peɗeeli ma fawo e leydi, koppi ma fawo e leydi. Oɗo sujuudu alaa cujjanteeɗo ɗum so wonaa Allah. Hayde Joomiraaɗo tedduɗo toowɗo, nde o wi malaykaaji ɗi wondude e jinne biyeteeɗo Iblis o, nde o wi اسجدوا لآدم, hayde Joomiraaɗo wiirani فسجدوا إلا إبليس, on sujuudu e hoore muɗum wonnoo ko sujuudu naayaade, kono wonaa sujuudu tiinde e terɗe timmuɗe ɗe. Wadde alaa cujjanteeɗo on ɗon sujuudu so wonaa Joomiraaɗo subhanahu wa taala. Jooni noon o fiɓɓodiri e tagooje ɗe fof, o wi on ndewata so wonaa min Allah. Kala garɗo e maaɗa wii ma rewam, faam on o fuuntiima. Neɗɗo rewetaake, neɗɗo ñemtinte. Neɗɗo noon so tawi ko dewoowo Allah, o rewi Allah, o waɗi no yooɗiri ni, njiyaa no waɗi ni, ngara ɓattoɗaa mo, wonaa almuudo makko, on sahaa o haala ko moƴƴi, keɗoɗaa, o waɗa ko moƴƴi, njiyaa, mbaɗaa ko ooñi, o wattu ma e laawol, mbaɗaa ko feewi, o semmbin ma. Ko ɗum woni dewal. Kono noon so tawi ko dewal to bannge ko wiyetee dewal ko, ko wiyetee ko ibaada, alaa deweteeɗo so wonaa Allah, kanko tan gooto, alaa mo renndi ɗum. Ɗum waɗi noon, so a ummiima e ngal ɗon dewal, a mahiima e ndin ɗon mbaadi, alaa e sago ngartaa e ɗiggande jinnaaɗo maaɗa. Ɗiggande jinnaaɗo adii ko wiyetee ko juuldeten hannde ni, adii no kooreten hannde ni, adii ko cakkorɗen ko, adii ko ngaskaten ko, adii kala ko eɗen mbaɗa. Ndeke jinnaaɗo maaɗa, alaa e sago mbaawaa ɗiggande jinnaaɗo. So a nanii noon ɗiggande jinnaaɗo, ko ɗiggande jinnaaɗo ɗigganɗo Allah. Joomiraaɗo haali ko heewi, teeŋtini, joom deften ɓe ngaddi, لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Yumma walla bamma waawaa wonde e laawol ngol feewaani, o golla ko feewaani, o nodda ko feewaani, o yamira ko feewaani, o wiya min ko mi jinnaaɗo maaɗa, ɗofto mi. Alaa neɗɗo so ne ɗoftee ko ma ɗowto Allah. Ko ma njaɓa ko Allah wii ko, njaɓa ko Nulaaɗo sallam wii ko, paama ko moƴƴuɓe mbii ko, laara yonta maaɗa, ngannda holno wuurda, holko nafata, holko yooɗi, e holko soofi, maha ɓiye e ɗum ɗon. So a yii mo mahiima e mbaadi ngondi ndi feewaani, e on sahaa mbaawa artude mo e mbaadi moƴƴiri. Ɗum waɗi sallallahu alayhi wa sallam wi, أدبني ربي فأحسن تأديبي. O wi ay min, joomam nehi kam needi moƴƴiri, nde o nehi mi needi moƴƴiri nde, o yonnani mi needi ndi. Ɗum waɗi denndaangal nguurndam ɗam, denndaangal ko ene wasore, denndaangal ko ene ñaantore, denndaangal ko ene weltore, sallallahu alayhi wa sallam, o suɓii tan ko needi moƴƴiri ndi. Needi moƴƴiri ndi ene jeyaa heen konngol moƴƴol, nde won noon konngol ene wiyee ko ndiyam so rufii ɓoftotaako. Wadde noon wattu hakkille fodde to kaalataa ngol ɗo, e no kaaldataa ngol ni. Fulɓe mbii, haala so yontii haaleede, o wii ko alaa e sago nganndaa ko kaalataa, nganndaa ɗo kaalataa, nganndaa mo kaaldataa, nganndaa ɗo kaaɗataa. Ɗum waɗi sallallahu alayhi wa sallam teeŋtini kaan haala. O wii, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Kala e mon gooŋɗinɗo mi min, kala gooŋɗinɗo Allah, Allah nelɗo mi o, kala gooŋɗinɗo mo, kala gooŋɗinɗo nelal am ngal, o gooŋɗini ñalawma darnga koko arata, o gooŋɗini ummital, o gooŋɗini malaykaaji, o gooŋɗini annabaaɓe ɓennuɓe ɓe fof e defte mumen. So tawi wayi ndaani, mbele waawa sellude tigi tigi ko noon o wayi, alaa e sago so tawi o yontii haalde, o ɓeta ko haalata ko, o haala moƴƴere. So anndi to woni ɗo, omo woni e fitina, omo woni e caɗeele, omo woni e won nokkuuji kaawniiɗi, o waawaa haalde ɗo henna ko moƴƴi. Wadde noon, holno o waɗata? O deƴƴa. Ko ɗum waɗi Fulɓe mbi, so a anndaa ko kaalataa, yo heewat ko deƴƴuɗaa. Sen ƴeewi, Pulaar ene ɓadondiri e konnguɗi sallallahu alayhi wa sallam. Konnguɗi sallallahu alayhi wa sallam woni Qur'aanul Karim. Wadde noon, needi, alaa e sago gooto fof watta hakkille e ko wiyetee needi ko. Needi noon wonaa tan ñeeŋtaade nde. Needi wonaa tan woni geɗe. Needi ndi ko nehaade nder e boowal, nehanaade Allah subhanahu wa ta'ala. Woni nehanaade Allah subhanahu wa ta'ala ko jaɓde jamirooje makko, o jeye e yuminuna bil ghaybi. O waawa gooŋɗinde ko wiyanoo ko, so teeli, o teeldi e ko yiɗi ko, o miijo nde ɗo huunde de, Allah wi ko yo mi golloro ɗum ndaani, o gollira ɗum no wiiranoo ni. So tawi o teeldi e ko yiɗi ko, Allah wi ko yo mi woppu nde ɗo huunde, o woppa. Allah wi ko yo mi jaggu, o jagga. Ko ɗum woni o neetaniima, o neetaniima, ngannduɗaa Joomiraaɗo teddutooɗo. O neetaniima ɗum fodde to yimɓe ɓe njiyata mo ɗo, o neetaniima ɗum fodde to yimɓe ɓe njiyata mo ɗo. Kanko mo mo anndi to neɗɗo o yiyata mo ɗo, e to hay gooto yiyata mo ɗo, Allah teddutooɗo kam ene yiya mo ɗo. Ɗum woni o nehaniima Allah. O nehano Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Holko woni nehanaade Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam? O waawa faamde sunnaaji ɓiyaaɗi. Sunna feccii koye pecce tati, heen ko feccere wootere. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wii en, yaha ɗum ɗo de nani, mbaɗe. Ɗum ko sunna. Feccere wonde nde, ɗimmere nde, Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam golli, kono wiyaani yimɓe ɓe mbaɗe. O golli tan, yimɓe njii omo golla, mbaawi faamde ndeke oo ɗo gollata ko moƴƴaani. Feccere tataɓere nde, aɗa gollatnoo tan, a nanaani Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wii mbaɗe, a yiyaani omo golla. Aan pinɗa tan, hakkille ma addiri gollude ngal golle tan ngonɗa e gollude. Ene wayno tan no paamreten, ngona ɗo, aɗa waɗa huunde tan, haa mawɗo ma ara taw ma e ɗum. Yeru ka golloowo, aɗa golla ngal ɗo gollal, mawɗo ma ne ɗalduno ma golle ɗe, o wiino ma waɗ ɗum ɗo, to wiino ma ya waɗ ɗo, a gasni ko waɗanno ko, ko mbaɗanɗa ko, kono o araani taw, jokkuɗa gollal ngal e fuɗɗaade waɗde, tan haw taw ma ɗon. Wonaa kanko wiino ma ya waɗ. Ay so deƴƴi o jiimi ma tan o woppiima aɗa golla, faamde kene weli mo. Wadde ɗoon, ɗum kadi ko sunna. Kala ko o yii aɗa waɗa, a haɗaani ma, ɗum kadi ko sunna. Jooni noon, woni neetanaade sallallahu alayhi wa sallam ko reende sunna o, waawde moƴƴinde nguurndam ɗam, waawde yooɗnude gondigal ngal, waawde yooɗnude hakkunde neɗɗo e banndum. Ɗee ɗoo geɗe so tawii timmi, ha ɗum ɗo ko so wayi daani heen, o rewi Allah, o jokki enɗam, o rewi sunna o, o waawi wuurde e nguurndam moƴƴam e yaadude e banndiiko en, ko ɓee ɗoo Joomiraaɗo wiyata, ko ulaa'ika humul muflihuuna. Ay, ko ɓee ɗoo ngoni malaaɓe. Wadde noon, kala ko njiiɗaa gollaa haa yettii won nokku, mbiyeɗaa waaɓe nii golluɓe ɗum ɓe, ko ɓee ɗoo ngoni malaaɓe. Wadde yo hakkille ma addu, ndeke mo wayaani nii o, ko on woni malkisaaɗo. Nguurndam, sikke alaa, kala ko mbiɗa ɗum ɗo no moƴƴi tan, faam ɗum no moƴƴi, goɗɗum deƴƴi ɗum, benji majjum, ɗum woni ko moƴƴaani ko. Kala ko mbiɗa ɗum ɗo moƴƴaani, faam benji majjum woni ko moƴƴi ko. So tawii aɗa janngi binndi ɗi, bisimilla. So a janngaani binndi ɗi ne, sikke alaa ko hon noon. Ñalawma hannde, ñalawma juulde, holko ñalawma o hollata en? Ñalawma o hollata en ko yo en ndentu. Ñalawma o hollata en ko en ngon gootum. Njooɗoɗen, mbaɗen gorol gootol, ponnden pele men, ponnden balabe meɗen. Holko ɗum ɗon hollata? So ɗon njaada, njaade e juɓɓudi, kala ko woodi, alaa e sago wooda gardinaaɗo. Gardinaaɗo o, ko en ndenndi huunde nde, ma mbaɗana en. Hay sinno kay ko yimɓe ne njoli ɗo ne njaha Ndakaaru walla ne njaha Nouakchott, ma jogo chauffeur kay, ma jogo kay gardiiɗo, saɗa ma nde ɗo huɓeere ma, ma Abou Ba kay wona gardiiɗo huɓeere nde. Kala gardiiɗo on koko naamndete ñalawma janngo o, ko ngardinoɗaa ko, holno mbadduɗaa e ɓe ngardinoɗaa ɓe. Ko ngardinoɗaa ko, mbele a feewniino ɓe ngardinoɗaa ɓe, mbele a yaadiino e maɓɓe e mbaadi njuɓɓudi ndi e on sahaa, ko woni njuulu, jiɗa yimɓe ɓe ne ndenndina, alaa ko waawi yaade bannge goɗɗo. Ɗum waɗi saɗa juula aan tan gooto, ko geɗal gootal keɓata, so en ndokki yeru, so tawii aɗa juulda e dental, keɓa geɗe 27, fawto e ko njoginoɗaa ko. So nii no mbaɗɗen hannde, en ngarii gila e naafilaaji men, haa yettii hannde pummugal meɗen. Won nokkuuji ɗe ngarata, ene waawi tawa ɗoon worɓe meeɓe tan, a tawataa ɗoon rewɓe. Kono noon, Joomiraaɗo noddata nde, o noddi ko juulɓe worɓe ɓe, o noddi juulɓe rewɓe ɓe. Dental rewɓe e worɓe, so en njii ene wiyee wonde yo reente, aha, ko so tawii worɓe ɓe, ɓe timmaani worɓe, rewɓe ɓe, ɓe timmaani rewɓe. Holko woni ɗum? Gorko mo faamaani walla paamɗo mo jaɓaani ko Allah yamiri ko, o ɗowtaaki. Walla debbo mo faamaani walla paamɗo mo jaɓaani ko Allah waɗi ko, o ɗowtaaki. Haadi noon o to omo ŋakki, o ga ene ŋakki. Reene jokkondiral maɓɓe ngal, hoto ɓe kuutoraade ŋakkanɗe maɓɓe ɗe e ɗum. Kono so tawii alaa ko heddi, debbo o, o timmi ko debbo, gorko o, o timmi ko gorko, eɓe mbaawi hawrude e nokkuuji, ɓe njuulda, ɓe ngollodoo, ɓe njaada. Wadde noon, juulde hollata ko hono ɗum. So tawii ko juulal aljuma e juulal ko wiyetee ko, enen ko mbiyeten juulde ko iidi. So a ƴeewii aljuma ɓuri yiɗde ko comci daneeji. Aljuma ko ɗum ɓuri yiɗde. Kono noon juulde ɓuri yiɗde ko comci kesi. Kono noon, ɗiin ɗoon comci kesi, Allah fawaani neɗɗo ko hattanaani. Allah fawaani neɗɗo ko hattanaani. Hannde yaa waɗ wutte keso, kono yo taw wonaa wutte keso mo so tawii ko a debbo, njagguɗaa joom galle ma, mbiɗaa alay sago ma o dañan ma wutte, ko fotnoo waɗeede nguura caggal juulde, waɗtee wutte. Walla ko fotnoo huutoreede, waɗtee ñamaale, waɗtee wutte. Waɗtee won geɗe ñaantorɗe. Ñaantungal e ñalawma juulde o, hol jooɗɗo e ñalawma juulde? Jooɗi e ñalawma juulde ko ñande 1 koorka, haali ko koorka kaaleten. O yiyaama hannde lewru, o fiɓi anniya, mboɗo hoora ndu ɗo lewru fof. O hoori lewru ndu e ɗoftaade jamirooje biyaaɗe heen ɗe, e reentaade kaɗe kaalaaɗe heen ɗe. O woni heen haa jamma Leylatul Qadri, o darii o mawnini jamma Leylatul Qadri. O woni heen haa caggal Leylatul Qadri, o yaltini mudduuji makko ko adii pummungal. Ɗum ɗoon timmi. So ɗum ɗo waɗirii ndaani haa timmi, o ara pummungal noon, wutte makko mo jogii o, laaɓɗo o, ko o woni keso makko. Wutte makko laaɓɗo o, ko oon woni wutte laaɓɗo. Wutte keso ñande heen ko hesɗitde ummaade e bakkatuuji, arde e baraaji ɓuri. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi, "Man sama ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Wadde, o wi kala koorɗo lewru ndu, o golliri ɗum golle ɗe no haaniri ni, o yaafe bakkatuuji makko fof. Wadde noon, ñalawma hannde, ñalawma juulde, wonaa wuppude wutte mum haa laaɓa, bula haa yooɗa, paasa haa jaɗɗa, adda nde, wonaa oon wutte ndaaretee ɗoon. Ndaaretee ɗoon ko wutte ɓernde maa nde, mbele a gollii golle ɗe haa peewi, mbele a yaadii e moƴƴere nde, mbele a teddinii bannde en. No ndaruɗaa hannde, aɗa wiya Joomiraaɗo, a haa mi arii, mbiɗo waɗi farilla o haa njoofnumi, mbiɗo waɗi sunna o, mbiɗo yaadi e bannda men. Ndaroɗen, kucconiren, gooto fof tesko goɗɗo o, a haa ñalawma nanngam, en njooɗodinooma ɗo jamaa ɗo, kuccondirɗen, ɓerɗe men ɗe ne laaɓondiri, eɗen golli golle moƴƴe, eɗen ngaddi comci kesi. Comci kesi gaddaaɗi ɗi, comci kiiɗɗi ɗi ɓoorninoɗaa ɗi, ɗaane seeki seeɗa, ɗaane tunwi seeɗa, ɗaane hawli seeɗa. Jooni ñalawma hannde o, a hoori lewru ndu, haari woni, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wiima, a wonti keso pul, ndeke so a hesɗiti aan neɗɗo o, alaa ko haali wutte ma aan. Wadde noon, mbattondiren hakkillaaji e jokkere enɗam, mbattondiren hakkillaaji e dental, mbattondiren hakkillaaji e yaadude e gollodaade, tawi wonaa tan ñalawma juulde, njaggondiren ñalawma juulde, njaggondiren ñalawma yannge, njaggondiren e jeeri, njaggondiren e jeere, njaggondiren e genaale, njaggondiren e kala ko waawi wonde. Paamen ɓuri ɓuri, seɓi seɓi, Allah haalaani ɗum so wonaa e geɗal gootal. O wii ko, "Inna akramakum indallahi atqakum." Ɓuri e mon moƴƴude, ɓuri e mon teddude, ko ɓurɗo hulde mi o. Ay ɗo ɗo ngonɗen, gooto fof ne jogii geɗal. Geɗe jogaaɗe ɗe, geɗal ngal njogiɗaa ngal, so tawii ko ngalu, naftoro, mbaɗa yiye, tawa wujjoyaani, a ñamlaaki, a tooñaani hay gooto, walla itta heen, nafta bannde, ko ɗum woni dañal. So tawii ko won geɗe goɗɗe, ko ganndal, a janngat haa paama, janngina heddiiɓe. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi, "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama." Ɓuri e mon moƴƴude ko jannguɗo Qur'aana haa waawi, janngini heddiiɓe ɓe. Pulaar wi, "Anndu, sa anndi, anndin." Ɓuri moƴƴude e yimɓe fof ko paamɗo huunde, rutti fammini banndum en, o waasa wonde ko Pulaar wiyata ɓellel gajjal ko. Ñalawma hannde o, so en ndariima ɗo, en mbaddi oɗon njarla, oɗon njaafo, en ndokkondiri juuɗe, tawi yettaaki ɓerɗe, ɗum en puuntaani Allah, puuntuɗen ko koye men. Joomiraaɗo no haala e Qur'aana laabi keewɗi. O wiya ɓe mbaɗi ni, ɓe cikki ɓe ngoni koye fuuntude Allah, walla fuuntude Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, walla fuuntude juulɓe. Kono noon, ko koye maɓɓe puuntata, sabu Allah mo ɓe mbiyata jooni aɗa yarlo, aɗa yaafo, on ne humpitiiɗo nder maɓɓe e boowal maɓɓe, wonde ko ɓe kaalata ko yettaaki ɓerɗe maɓɓe. So en ngummiima e pummugal, naatondiren e galleeji, kattanɗo fof yetto galle goɗɗo o, salmina, jokka enɗam. Kala pelle ciftora ñande heen ko fedde, joomum en njaada, mbeltodo, joomum en ñaamda. So tawii ñaamdi waasata, gooto oo ɗo ene jogii bottaari timmundi, adda haa heewa, oo ɗoo ne jogii ko hakindi, oo ɗoo jogii ko seeɗa, yamaniinde oo ɗoo alaa hay batte, ɓe naatondira tunngudu ñaam-ñaamdigal ko ɗum nafata. Mbele mbaawa naworde bannde e seeɗa muɗum o. Mbaasen teskaade e lehe garooje ɗe, ko kaari addi ngal ɗo lahal. Tummbudu so tawii waɗaama, tummbudu so waɗaama, so lehe ɗe ngarii haɗe njettiima ɗo tummbudu ɗo, gooto fof yo yejjit lahal mum. Gooto fof yo yejjit lahal mum. Yejjit ngal lahal ko lahalam, yejjit ɗum. Ngal ngadduɗaa ngal ka gaddu tan, o ene addi ko mum. Aan dañƴaa ko mbeldi a addi, o dañi ko seeɗa, o ndenndini. Caɗeele ngalaa, seeɗa ma o nawor o, o e nawor o, onon fof ñaamon, kaaron, njeewton, mbeltoɗon, jaadon. So wayii hono noon, sikke alaa ko nafoore. Kala waawɓe ñaamdude, giƴiraaɓe walla yaadiiɓe, ndennda, ngollodoo, jaada, mbaasa sikkude ñallal juulde ngal, maa taw ko fijje walla ko woni geɗe, woni ko sohlaa e maggal ko alaa. Ngonɗen ko e rewde heen Allah, e jokkude enɗam, e wuurnude sunna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Enen fof, mbattondiren hakkillaaji, njaggondiren. Sen noddondiri e batuuji meɗen, yo waani walla ɓuri ni. Sen noddondiri e geɗe men goɗɗe, yo waani walla ɓuri ni. Sen noddondiri e juulde, yo waani walla ɓuri ni. Kala sen ɗo gummoɗo, gooto fof yo hokku goɗɗo junngo, wiya ɗum, aɗa yarloo, aɗa yaafoo. Neɗɗo o wiya mo, mi yarliima, mi yaafiima. To o wiyata mo aɗa yarloo, aɗa yaafoo ɗo, tawa ko goonga e makko to ɓernde makko e ko laaɓi cer. Biyoowo mi yarliima, mi yaafiima o, tawa ko goonga makko ene laaɓi cer. Ayi, e tonngude tan, so tawii jooni yimɓe ɗiɗo ndariima, ene mbiyat, ene mbadda, aɗa yarloo, aɗa yaafoo, waɗi ko geɗe ɗiɗi. Heen aɗa yarloo, aɗa yaafoo, ɗum ko wasata pergita ɗum gooto tan, wonde ko pergiɗa e joomum, tawa tinaani. Ɗum njiya Pulaar no haaldata ni, wiima e ko suuɗi e ko feeñi, ko suuɗi e ko feeñi. Ni mataw tikkodirɓe ɓe kaaldata ɓe kay, ɗum kam mataw wiyataake koko feeñi, ɗum wiyetee koko fuññi ni. Wadde noon, jooni noon, o ene wiya aɗa yarloo, aɗa yaafoo. Joomiraaɗo tedduɗo toowɗo, o wona e ndaarde on, ndaarki hattan makko. Ɓe haalooɓe, eɓe kaala e ɗemɗe ɗe, mi ƴeewa so ɗum woni to ɓerɗe to. So tawii laaɓtii ko ɗum woni to ɓerɗe to, kamɓe ɗiɗo fof o renndina ɓe, o yarloo ɓe, o yaafoo ɓe. So tawii ɗum alaa, ɓe tortondira juuɗe ɗe, ɓe mbaasa yaajande maɓɓe, ɓe kaala seytanaagal e hakkunde jeese banndiraaɓe maɓɓe, Joomiraaɗo wiya ɓe njehee ɗoon. Funto toon ko ɓe ngondu ɗoon ɓe, kono min on mbaawa funtude ɓe. Gooto e mon fof yo yaade bakkaat mo joginoo o. Yo Allaahu renndidin en, o reena en. Yo Allaahu suur en, yo Allaahu danndu en. Yo Allah rokku en juutde balɗe e moƴƴude battane. Woto en tampan meere. Yo Allah rokku en dental men ngal ɓeydo haa ɓura ɗo, ɓeyda dente ɗe fof. Yo Allah waɗan en wuro men Añam Yeroyaaɓe, waɗa heen barke, waɗa heen ɓamtaare, waɗa heen udditaare, waɗa heen juutde balɗe e moƴƴude battane. Yo Allah hokku en nanondirde ko suuɗii e ko feeñi. Yo Allah waɗan ɗum gure koddiiɗe men ɗe. Yo Allah waɗan ɗum gure juulɓe fof. Yo Allah hokku leñol men ngol jam. Yo Allah danndu banndiraaɓe meɗen wareteeɓe e won e nokkuuji, tampinteeɓe e won nokkuuji. Yo Allah artir sukaaɓe men e ɓesnguuji meɗen mahiiɗi e mbaadi ndi feewaani, wuurɓe e kasooji, wuurɓe e caɗeele. Allah ittana en baasal, Allah ittana en ñabbuuli, Allah ittana en ngañam tumaagu hakkunde meɗen, worɓe men e rewɓe men. Allah waɗana en barke e dewle meɗen. Allah waɗana en barkeeji kala ko ndillaten gooto fof. Allah waɗana ɗum ɗon udditaare. Allah riiwana en baasal haa laaɓa. Allah rokka en wonde jogiiɓe kiraaɗe mumen, ɓe jogitaaki hay gooto. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.